Jamal hiire mon, weltaare ɓiɓɓe fulɓe anndu diine ma, fedde heɓde sukaaɓe Afrique, on mbeltanaama e kuuɓal, debbo e gorko, suka e mawɗo, yo on ngon e jam. Mamadou Ghali Ba, Abdoulaye Sarr, golle mon njooɗi peewi. Saydou Abou Ba, Hamidou Ba, Aboubacry Ba, on mbeltanaama no feewi. Ko noon ne kadi Amadou Dia weltanaama e kuuɓal. Bano Sarr, Fatmata Amadou Demba Diewo, a weltanaama, golle ma peewi. En nduttima yewtere men Foyre Ngenndi nde heɓalanto ɗum musidɗo mon Lamine Ba Giɗo Pulaar. Ene hawri mawbaare ma mbiyen talaata 23 lewru colte hitaande 2021. Banndiraaɓe tedduɓe, njokkiten hannde ko ñeeñal fulɓe. Banndiraaɓe tedduɓe, so eɗen kaala ñeeñal leñol ngol, alay sago nduttuɗen firo ɗemngal. Sabu kala gollal toɗɗi ko ñeeñal, ete kala ñeeñal ko keɓal miijo. Ɗemngal noon, banndiraaɓe tedduɓe, jokkondiri koye miijo. Ko ɗemngal fiɓata anniya e paandaale kala neɗɗo e dow huutoraade kelmeeji e nder konngi mum. E tuugnaade e celluka ɗemngal ngal, konngol ko keɓal gollal, miijo kala aade ngam waawde yaaññude e wertude gannde mum. E fawaade e soklaaji renndo, ɗemngal ina jeyaa e ko wallitta jokkondiral e kaaldigal hakkunde hoɗduɓe e wonduɓe e gostondiral miijooji e nder renndo waawngo wonde fof. Ndeke noon, banndiraaɓe, mbiyen ɗemngal ko huunde mawnde. Mawɗo gooto wiino men, ɗemngal ne feewna, ɗemngal ne bonna. O wiino men, so a wiyaama holko ɓuri moƴƴude e aduna, wii ko ɗemngal. So a wiyaama holko ɓuri bonde e aduna, tinno kadi mbiyaa ko ɗemngal. Nde tawnoo no mbiɗen jooni ni, ɗemngal ene feewna, ɗemngal ene bonna. Noon mbiɗen, banndiraaɓe tedduɓe, mawɗo o wii, suka gorko gooto mbaɗo no Abou Semni meeɗi ne yaha e laawol tan, hawyi hoore ene rega e laawol. O wii, "Jam, ɗum wona hoore?" Hoore wi, "Aha, ko hoore kay." O wi, "Ii, hoore ne haala?" Hoore wi, "Aha, hoore ne haala kay." O wi, "Ko woni ko ɗum haawni? Hoore haaloore?" Aan kam, ko goonga e ma, ka hoore, walla ko goɗɗum? Hoore wi mo, "Mata alaa gite, a yii kay ko mi hoore." O wi, "Hoore, holno mbiyeteɗaa?" Hoore wi, "Ne jalni. Mbiyeteemi ko ɗemngal wirti joomum." O wi, "Haa? Ɗemngal wirti joomum? Ko woni ko ɗum haawni?" O wi, "Hoore, holno njetteteɗaa?" Hoore wi, "Njetteteemi ko wonaa miin wari." Ni woni Abou Sem yoori jaleeɗe, wi nde innde haawni, kono nde yettoode ɓuri haawnaade. Banndiraaɓe tedduɓe, Abou woppi ɗoon hoore, yehi fayi wuro. Ni woni mbiɗen o waɗɗiima poore makko, o fayi wuro, o yettoyi banndiraaɓe, min dey won ko njiimi e laawol heen e haawni. Mi yii toon hoore ene rega ne haala. Ɓe mbi hoore, o wi hoore. Ɓe mbi jooni kay, ar holloy min. Ni woni banndiraaɓe, saritaaji kaɓɓa, Abou jolna. Ɓe njetti, kamɓe fof ɓe mbaddi hoore nana, hoore nana. Abou jippi, o fayi e hoore. O wi hoore, hoore jaabaaki. O wi hoore, ko min rewno ɗo jooni haalde ma, hoore dillaani, daalaani. O wi koni ko ɗum hawni. Hi an hoore mi haalda e ma joni joni, mi faya wuro, mi arda e yimɓe, caloɗa haalde. Hoore jaabaki. Ni woni bandiraɓe, mawɗo goto ne ɗon wonno. Wi bandiraɓe, hoto hirnen. Oɗon janana ko kanko wari joom hoore o, omo nagna en. Ɓe nangimo, ɓe tongimo ɗon ha tiiɗi, heddi omo wulla, omo wiya wona min wari, wona min wari. Ɓe beddimo e saret, ɓe nawtimo wuro, ɓe jetti, ɓe mbi wuro ngo noon. Ñawore ɗo, ko barɗo hoore fof, koko wartete tan. Ni woni bandiraɓe, ɓe mbaɗi ko ɓe mbaɗanno. Ha ala ko heddi, so wona omo jogori lelnede, hoore wimo, "Musidɗo, no mbino mami mbiyetemi?" Yimɓe fof jermini, kuccite hoore. O wi, "Mbinoɗa, mbiyeteɗa, ko ɗemgal wirti jomum." O wi, "No mbino mami jettetemi?" Abou wi, "Mbinoɗa kam ko wona min wari." O wi, "Ayi, ɗemgal ma, ɗe ɓi wirtudema, te gila nde ɓe nanguma, aɗa yettami, te a tinani, aɗa wiya wona min wari, wona min wari." Hoore majji yehi bolol mum. Bandiraɓe tedduɓe, ndeke ko hoore nde haalanomo ko, ɗum woodi. Heewi to ɗemgal nani neɗɗo e hunde seeɗa ronka yaltude. Bandiraɓe tedduɓe, mbiɗen ko ɗum hunde fonde wonde, hunde waɗɗinde. Sabu so ɗemgal woodano, juɓɓudi hakkunde hodduɓe e renduɓe sohlaji wawatano laatade. Ala ko haali noon ñeñal ngal. Kadi so tawi ɗemgal woodano, bandiraɓe tedduɓe, gotago rendo, ngam habtade doole taguefo e musibbaji beeyoji dumotanoko. Ɗin musibbaji woni ko wayno amoji e heegeji e cumuji e ko nandi hen. Ni woni, bandiraɓe tedduɓe, e fawade e darde e sohlaji e yidde leñol ngol, kadi e fawade e gonka e mbayladi leñol ngol. Ngol fecciti hoore maggol ko kinɗe kinɗe, tawa wotere hen fof won ɗo hettani dental ngal. Bandiraɓe tedduɓe, ɗum woni ko mbiyeten maabuɓe e sakkeɓe e wayluɓe e lawɓe e subalɓe e wambaɓe e ko nandi hen. Ñeñal fulɓe toɗɗi ko pinal maɓɓe e karallagal maɓɓe e nder golle kinɗe ɗe, ngarɗugol ma lobbitgol. E nalankagal e pijirloji e jime e jimɗi e saatu kala gollal kisgal ummanangal, ko wayno ɗoftal walla demal, coñal, bilgo, fijirde, ma jaafoɗon fiire, ɓornugal ɓe mbiya biwgal, yange wolde raddo, jolal waalo, polindaji inde, waaño awo, e ko nandi hen. Bandiraɓe tedduɓe, ngaren e sifaji nalankagal. Sifaji nalankagal ina keewi. Ina woodi hen nalankagal kinɗe, Ina teska hinde fof ina jogii fannu mum e karallu mum. Sen mbaɗi ɗiɗo yeruuji ma buɓe ko dillere. Oumar Gafo Sangot lollini ɗum. Sebbe ko Gumbala, Samba Mayram Molo yimi ɗum. Fulɓe aynaaɓe ko Fantan, Soma Dia. Wañooɓe ko Kerooɗe, Kekuta, Joom Baggel. Subalɓe ko Pekan, Demba Jeeyel e Gellay Ali Fall e Hammadi Aissa Diol. Bandiraɓe tedduɓe, ina woodi jimɗi e wona kinɗe ko wayno lawɓe ina mbiya. Min nde ngamannoomi nde, mi fijjata e kon ndeegu sasa, kon ko cukalon ndeegu sasa. Ko wolde no waare huɗo, so ɓoti ngabbi e cate, koni nden baaɗi koota dow. So kaatane njari gosi, nden duncoowo laaɓata. Mbaɗe kelle ngara. Hannde, ndaaren e cosaan. Ko cosaan moƴƴi weli, yon nguuro dañiren nda en. Lawɓe ngare, koten Saalum, ngowandi wuro e wuro. Ngare koten Saalum, leydi Bane Cingole, koten ngowandi nodditi. Ni woni, bandiraɓe tedduɓe, no mbiɗen, lawɓe kañumen ko noon mbiyanno. Horɓe ina mbiya, sukaaɓe ko biri, ko baaji, ko kolowlowe, ko ɓane kam jeyli e docotte, haa mi ƴeewa so mi yejjitaani. Kumba suka rewi ɗo, ina wonde worɓe, ina tiindi wuddu leydi. Kumba suka ko korgel awluɓe e wambaaɓe. To bangge subalɓe, bandiraɓe tedduɓe, Gellay Ali Fall wi e cinkal danewu, weeti jaltaɓe jofi jamma, ina ardi e koli Maysa Jinne, cakkudi ko ɓeydaari. Tuure, botom binne, annabi sikki sakka, jinne Adama remme. Koni Gellay Ali Fall wino. Bandiraɓe tedduɓe, ngaren e jimɗi leele. Ene wayno ala hinde herori leele. Leele ko ɓurɗo wawde ɗum tan e ɓurɗo welde dande. Ene jeeya e dow linɓe leele, Sidi Mamadou Sarifa, e Samba Diop, mawɗo nalankoɓe, e Abdoulaye Thienel Bapate. Ngaren e nalankagal ceringal. Naalankaagal ceeringal ngal jeyaa ko e mbaadi mbattindiindi e naalankaagal leñol ngol. Ngal feeñata tan ko e dingire, e kewuuji, kume, e guppi, maa e tugune. Ko sukaaɓe rewɓe e worɓe yontidaaɓe keeroriingal, sabu ɓe njimondirto gilli. Mbiɗa banndiraaɓe, ɓe njimondirto gilli hakkunde maɓɓe e korsa, e teddule, e ko nanndi heen. Eɓe keewi kadi yennude sagataaɓe maa jinnaaɓe, sunnotooɓe e haaltooɓe golle maɓɓe. Jimɗi maɓɓe ina ceerti mbaadi e ciiri e fawaade e diiwanuuji Fuuta. E yeruuji tan, mbiyen banndiraaɓe, njalte cooyne, catal kaŋŋe, lippulam, tamaroowi, dimmbe jooro, samme naayo. Keccungel sali heccude. Miñungel sali miññude, dari foti fayida. On ko joom korle murle, mo ngiton beeli aljannaaji. En dañi korɗo men mo fenata, kaalowel kaŋŋe jooro, kaalisaaji mbaɗa jamman. Mawɗo mo wona neenam, sabu neenam wona yumma ɓokki. Yumma ɓokki jibini welni. Mbiɗen yumma ɓokki jibini welni, welnani ferotooɓe. Neenam wona yumma jaaɓi, yumma jaaɓi jibini welni. Yumma jaaɓi jibini welni, welnani ɓoggooɓe. Neenam wona yumma mbeewa, yumma mbeewa jibina udda. Neenam wona yumma lella, yumma lella finat jawna. Neenam kay ko yumma tiiɗo mbootu, mo waabaani janɗo. Neenam ko yumma kecco ɓernde, mo woynaani boobo. Banndiraaɓe tedduɓe, ɓe mbiya, so mi doori e munnu manna, munnu manna mo hakkille mbaalu. Munnu manna mo hakkille mbaalu, sa nani, sa nanaani jaabu, ko aan tan mbiyanmi. Woyi heege e munnu manna, munnu manna dampe, dawa yeeƴotaako. Cagataagal jaay ndook, jaay ndook, jaay ndook koye bone surga, moƴƴaani e ñaaɗawaare. Cagataagal ɗooɗe, e karille harmini eeraade jamma. Cagataagal leydi e dubbuuje, woydi mo ngooƴam dawaaɗi. Woydi mo ngooƴam dawaaɗi. Banndiraaɓe tedduɓe, ngaren e naalankaagal diine. Naalankaagal diine Mawninta ko ɓuri nulaaɗo Muhammadu mo jam e kise ngoni e mum. Heerori ngal ko almuɓɓe ngayi e almaddaaji, ɓuri lollinde ngal ko Ceerno Alasan, ɓuri lollirde Ceerno Boy e ñokkaan Jibi Selle. Yeru, mi woyi hooram e nde saare, saare dunaare halkaare, alaa mo nde rokki hoolaare. Banndiraaɓe tedduɓe, ngaren e naalankaagal joljole. Ko naalankaagal diɗɗe naalankooɓe. Ko Baaba Maal ɓuri dowlinde ngal hannde to bannge Fuuta Tooro. Alaa fof majjuɗo darnde e nafoore golle maɓɓe, kanko e naalankooɓe woɗɓe. Ɓe njettini pinal fulɓe ɗo henndu poofaali mumen waawa heɓde. Banndiraaɓe tedduɓe, tonngol tan mbiyen. Wonde ko coñce ñeeñal ngoni peeñirɗe leñol. Ɗum wayi e leñol fof, kono jelde wayi e jawdi ni. So tawi leñol fulɓe ina yiɗi hejje e aduna, e wittooji ngonka, leƴƴi e aadaaji mumen, alay sago ndaronoo ɗum, wittude e winndude e reftaade mbaadiiji pine mumen. Ɗe golle noon, banndiraaɓe tedduɓe, naamndi ko jaŋde e binndol ɗemngal ngal e kala fannu ganndal newaniingal en fof. Karallaagal e huutoraade ganndal kinɗe ɗe ina poti e reeneede, mbele yontaaji garoyooji ina ndaña ko paarnori e pinal ngal, e jikkuuji, tawa wonaa tan fooɗtude faayiida meho tan e wiyde miin, miin, miin ko mi ɓii kaari, miin ko mi taanum kaari, miin ko mi kaja. Banndiraaɓe tedduɓe, ndeke alay sago yaada e ganndal. Ñamri jimɗe jimi men yo yaadu e saha gonaaɗo, ɗum woni haɓde e majjere e wallitde hiiɗaaɓe waasndoolɓe en, hono remooɓe, awooɓe, aynaaɓe, fitiram golleeɓe, tammbiiɓe njeñu men. E salaade kiiɗal leƴƴi ɗemɗe. Ma mbiyen banndiraaɓe, salaade kiiɗal leƴƴi e ɗemɗe. Ñamri jime men ina foti noddude potal leƴƴi leydi. Ñamri jime men ina foti noddude potal leƴƴi leydi ndi e ngootaagu majji. Ngamri e jimɗi e jeysi e kettuki e kadduki e cacci e ñaantule men ina poti hollitde mbaadi pinal men ngaadanteeri ndi e ɓuri leñol ngol. E on fannu, banndiraaɓe tedduɓe, ete e ɗum foti hollireede e nder kewuuji men. Hono inɗeeli e diftule e jaɓɓule e pottitte goɗɗe nder e caggal leñol ngol. Mbiɗen banndiraaɓe, ndeke ɗum ɗon fof alay sago ma reene. Ngaren e naalankaagal joljole haa jooni. Banndiraaɓe tedduɓe, naalankaagal joljole hannde, hono jabbaaji ɗi, ma mbiyen rappeur en, ina faayni renndo ngo. So Allah, loowdi ndi ina heewi maana, jimɗi ɗi ina mbaɗi faayiida. Kono, banndiraaɓe tedduɓe, liiƴaali ɗi e kettuki ki e mbaadi kam e kelol ɓalli sukaaɓe ɓe ina faayni mawɓe ɓe no feewi. Banndiraaɓe tedduɓe, mo ina rappa yo naannu gaaci e hitooji men e golle mum. O huutoro yoga e ñaantule men asliyankooje ɗe. O ñemmba cumbaali e duƴƴe men, hay so tawii omo abbitoo e ngadduki aduna hannde e yiɗde yonta makko. Banndiraaɓe tedduɓe, alay sago ɗum ƴeewte. Coñce men e kuuɓal potaani woorde podooje e paandaale leñol ngol. Eɗe poti jaɓde yiɗde ɓesngu men, ɗe njaada e miijooji men e kala sahaa, ɗe tuugnoo e diine Lislaam men. Banndiraaɓe, sehilaaɓe, musidɓe tedduɓe, so leñol yiɗi hejje e heññude pinal mum, so leñol yiɗi heɓtineede e nder leydi e hakkunde leƴƴi guurdaaɗi hannde ɗi, ina foti daraade dado, mbele hakke mum ma hujjaaji mum walla geɗal mum ina yolto. Banndiraaɓe tedduɓe, so tawii ngonka hanki hattiino en ko heewi, kuccanɗe hannde ɗeene ina kolli yeeso hoolaare e moƴƴere nde en potaani welsindaade walla faalkisaade walla neemnaade to fannuuji kala. Faggudu e dawrugol, jaŋde e pinal e juɓɓule, haɓtaare baasal e ñabbuuli. E safrude banndiraaɓe rewɓe e sukaaɓe, banndiraaɓe, holto njejjiten hay sahaa gooto? Wonde e nder oɗo aduna kesam hesamaagu mo ngonɗen, o aduna jiiro jiiro, aduna gannde. Banndiraaɓe tedduɓe, kala leelɗo jolnude junngo mum, famɗat ko tawi lahal he. En mbeltaniima ceerno men Oumar Hammad Dat. Mbiyen on jolni junngo mum. Banndiraaɓe tedduɓe, ngaren e ganndal ko maayo horsotaako. Mawɗo gooto, jaawanɗo biyetenooɗo Kalilu Ibrahima Kalilu, meeɗi waddude ɓiyum afo hono Hammadi. O wi, "Ɓiɗɗo Hammadi, aan a feertaani, a heɓaani wonde dono?" Ɓiɗɗo wi mo, "Hol daliilu?" O wi, "Sabu min, nde njaaranmi to njaarataa ɗo hono duuɓi 10, giƴa men fof ko min fewjanta ɗumen. Nde tolniimi e duuɓi 20, ko min fewjanta wuro ngo fof. Nde kemmi duuɓi 30, ko min fewjanta leydi ndi fof." Ɓiɗɗo jaabtii mo, "Kono baaba, neɗɗo dey ko ƴoƴi ko fof won gonɗo dow mum. Kadi ina gasa tawa yettodaaki nokkuuji ɗi fof." Baabo jaabtii mo wii, "Alaa ɗo mi yottaaki, so wonaa nokku gooto ene wiyee Kumpa, wuro Jaawanɓe, hoɗi heen ko galleeji jeeɗiɗi." Ɓiɗɗo heɓɓitii mo, ɓiɗɗo heɓɓitii wii mo, "Wadde yaa toon." Ɗum banndiraaɓe tedduɓe, nde baabiraaɗo fini, haɓɓi puccu mum, dawi fayi wuro Kumpa. Nde o yetti wuro he, o adii hawrude koye cukalel dewel. O wii ngel, "Assalaamu aleykum, ɓinngelam." Ngel jaabtii mo, "Wa aleyka salaam, majjuɗo, bisimilla ma." Cukalel ngel wertani mo, yarni mo, kanko mawɗo. O naamni cukalel ngel to jinnaaɓe mum ngoni. Ni woni mbiɗen, banndiraaɓe tedduɓe, o naamndi ngel to jinnaaɓe maggel ngoni. Ngel jaabtii mo, "Baabam dey dawi ɓattinoyde ngesa mum wuro. Neenam noon ummiima ɗo, nawi jam, yiiloyiima jam." O wii mo, "Holto mawne Hammadi woni?" Ngel jaabtii, ngel wii mo, "Koye ndu suudu o waaldi e bone, o fini, o duusi kasaara." Ɗoon e ɗoon, cukalel ngel waɗi naat yaltu, fewjani mo bottaari, yaltini gawri, sotti, feƴi. Fawi barme, defi gosi, waɗi heen kosam, ɓattini mo, o wotti haa o haari. Cukalel ngel ubbiti gorooje bammum, o rokki mo ƴakki. Ko ndeen mawɗo o felliti naamnaade mo jaabuwuuji makko, ɗi o jaabinoo ɗum nde yettii nde. Tawi kay, ɗiɗo jaabuwuuji ko gaannuɗi mo no feewi, sabu o faamaani ɗi. Ni woni, banndiraaɓe tedduɓe, o wii ngel, "Ɓinngelam, ko aan wii kam nde ngarmi nde, wonde ko mi majjuɗo. Mbiɗa kam kadi wonde baaba ma ɓattinoyi ngesa mum wuro. Nduttiɗa kadi mbiɗa kam yumma nawi jam ete yiiloyiima jam. Mbiɗa kam kadi wonde mawne Hammadi waaldi e bone fini duusi kasaara. Aan kam, kaaɗo haala, holko firti?" Cukalel ngel wii mo, "Ko goonga dey, kaalmi baaba. Waɗi mi wiide ma ka majjuɗo, sabu ngarɗa koɗa annda hay gooto, a anndaaka. Ndeke huunde fof ko ma naamndoɗaa nde kolleɗaa, ndeke ka majjuɗo. So mi wiima baabam ɓattinoyi ngesa mum, waɗi noon. Ko baabam hannde ko dawruɗo coñal. So ngesa soñaama, roptaama, waɗaama e gerngal, lappaama walla sokkaama, rimnde nattine wuro, waɗe nder fawru, firti ko ɓattiima joomum, haade kay arti ha e nder galle mum. Nenam nawi ɗo jam, addoyi jam. Nenam nde dawata nde rondi ko kosam kewɗam fayi wuro ngam sippoyde watta gawri artira e galle. Aɗa andi kay baba, dawduɗo e kosam ko jam dawdi, artide gawri ko jam artiri. Ngel jokki, bandiraɓe tedduɓe. Ngel wi, so mi wima, mawnam waldi ɗo e bone, fini, duusi kasara. Waɗi ɗum ko mawnam koye nduɗo suudu. Waali ina gajodira e joom suudu Yero Mama. Fini duusi ɗum fewde wuro mabɓe. Bandiraɓe tedduɓe, mbiyen on wona Ibrahima Saydou Kane, wona Oumar Dembel Diallo. O jokki, o wi, "Aɗa andi noon, balduɗo e joom suudu Yero Mama fini duusi ɗum. Ina yakora so hawri e makko toon, ɗum rondi ko bone kasara." Ɗum woni, bandiraɓe tedduɓe, o wi mawɗo, ɗum rondi ko bone kasara. Mawɗo wimo, "Ɗum noon ɓinguelam, Allah jarama, jarama. Mi waynimama, jinnomi ko jamminami lawol fewde wuro Gueladio en." Ni woni cukalel ngel jamminimo wuro ngo. O tindi toon, o adi fottude koye sukaɓe ina tuufo bile, o namni cuuɗi Gueladio en. Hen cukalel gotel wimo, "Nduyo suudu, ndu fo ndu juuri ko toon." Mawɗo wimo, "So tawi ndu diwi, noon gila mi yettaki." Ngel wimo, "Baba, mbatta no mbannoɗa ni so namdade." O ɓenni, o ari e galle Gueladio, o tawi ɗon cukalel gorel, o tawani ɗon jinnaɓe mum, o felliti walde ɗon ha weeta. Ni woni, bandiraɓe tedduɓe, o addana hirande, o hirti haw haari, o wertana hakkude galle, o leli, o ajji, o hoyni asaman ha juuti, o wi, "Ko woni? Ko woni so asaman wonanno karaji ma wel dognude puccu?" Cukalel ngel jabtimo, wimo, "Baba, so tawi kay koode ɗe gontani coɓoƴƴi." Ni woni, bandiraɓe, mawɗo waali ɗon ha weeti. Gatamare waali tobde e wuro he. Nde weeti, o dari e damal suudu, o wi, "Eskey, ko woni ko toɓo woni ɓural? Ko wonno e nder leydi fof yalti, kullon fof ngurti." Cukalel ngel kadi heɓɓiti, wimo, "Baba, so wona mayɓe men leliɓe ɓe, ɓen de kam cuwa ummo taw." Duɓɓi towki ene ɗon darino e hakkude galle he. Mawɗo hoyni duɓɓi ki ko juuti, o wi, "Ko woni? Ko ki duɓɓi towi. Gandumi dey, debbo reedu wawa ngabbude e makki." Cukalel ngel wimo, "Baba, mete tawta ko wona debbo reedu mbato walla ullundu, sabu ko ɗo ɗi ñallata ƴeŋde e tellade." Ni woni, banndiraaɓe tedduɓe, nde mawɗo nani ɗiɗo haalaaji, mawɗo renndini kaake mum, wi yo haɓɓane puccu mum. O wayni njaatigi makko hono cukalel ngel. Ngel wi mo, "Baaba, bisimilla ma, fat haa jinnaaɓam ngarta." O wi, "Alaa, ndeen mi haangete. No mbaɗa ƴojjini, so jinnaaɓe ma ngari, mi haangete." Ni woni o hooti wuro maɓɓe, o laaɓa tan ko ɓiyi ko wiinoomo ko, ko goonga. Ganndal anndidittaako. Ko maayo tan, gooto fof ƴoogat heen tan ko hakkille mum hattani rondaade. Ko heddi ko woppa ɗoon. Ete ko mo Allah wela tan tottata, fawaaki e mawɗo, fawaaki e cukalel.